Alqaidatu thalithatu, almashaqqatu tajlibu taysira. Hadha aslun azimun. Jami'u rukhasi ash-shari'ati wa takhfifatiha mutafarri'atun anhu. Qala Allahu ta'ala, "Yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra." Wa qala, "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." Wa qala, "La yukallifu Allahu nafsan illa ma ata." Wa qala, "Wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj." Wa qala, "Fattaqullaha mastata'tum." Fa hadhihi al-ayatu wa ghayruha dalilun ala hadha al-asli al-kabir. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo yetteɗo, yen tori yo juulu e nelaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmede. Yo juulu e sahaba ɓen fof, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkuno kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintinna en e hoore makka, o ƴetta en e nder makka kadi. Allahumma amin. Walli fiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurminamo. Hemo jokkimo soggande en dammuɗe fi tugale njane njane ɗen ka fiqhu moɓindirɗe calɗi calɗi bus. O yewti en taw wonde waɗowo sharia on kala ko o yamiri haray ko imma ko moƴƴere tun woni ton, nafoore tun, ma hara ko nafoore nden ɓuri ɗuɗude. Kala kadi ko o haɗi en, ko imma hara ko lorra tun woni nder ton mo waɗi, ma hara ko lorra kam ɓuri ɗuɗude. O addani en hannde ngal tugalal ɗo, ko ngal ɗo woni tugalal tammal. O wi, "Al-mashaqqatu tajlibu taysira." Sattende fooɗay newende. Sattende adday newende. Si satti, hoyay. Sattende waɗay sabu haa hoya. Ɗum ɗo ko tugalal njanal molanangal. Ɗum ɗo waltina e ɓernde neɗɗo o anda wonde si tawi piiji ɗin ɗi satti, ko yo on tigi muñño, fawo e Allah, o toro non Allah, o ƴetta sabuji dagiri ɗin fi yo newende ar. Mana al-mashaqqatu, sattende, tampere, ɓittende, tajlibu, pooɗay, min jalaba yajlibu, pooɗay at-taysira, newende. Sattende, rimay newende, sattende, pooɗay newende, sattende, adday newende. Hada aslun azim. Ɗum ɗo ko lasli mawɗo. Sabu honɗum, jami'u rukhasi ash-shari'ati wa takhfifatiha mutafarri'atun anhu. Dendanangal newendeji sharia ɗin, sharia lompinta, hoyna. En awa ɗum ɗo ɓay satti, ɗum ɗo a muññanama. Ɗum no woodi ka sharia o addano e mise majji. E ko sharia on foygintinnata kon ɗuyta. Inna joni ɗo e a waɗugol wa ɗum ɗo joni ɗuytu wa ɗum ɗo. Si tawi neɗɗo no sattani mo daragol juula, inne yo jooɗo juula. Si tawi sattani mo jooɗagol ngol, tawi o wawata hay ɗum, inne yo waalo juula. Si tawi on tigi suumaye on tawdimo e nawnare, tawi horugol ngol tampinay mo ha, inne yo taƴo o ñawlo, o yoɓoya. Wano non non ko ɗum woni ruhasu sharia no ɗuuɗi ha feƴƴiti, no gasa o yewta en fi muɗum nder. Ɗum ɗon fof ko calɗi e nde bindere ɗo. Sabu honɗum qala Allahu ta'ala, Allah towɗon o wi, "Yuridu Allahu bikumul yusra", Allah no muyani on newende. Mo faalana on newende, himo haajani on newende. "Wala yuridu bikumul usra", o muyana on sattende, o haajana on sattende, o faandanaki on sattende. Oɗo aya koye surtu Bagara woni, ko kanko watti aya 185. Allah subhanahu wa ta'ala wi kadi fayin, "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." Allah fawaali wonki si wona beru taaga makki on, kattanɗe makki on, mbawdi makki on. Oɗo aya men ko surtu Bagara woni, ko kanko watti 286. Allah subhanahu wa ta'ala wi kadi fahin, "La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha." Allah fawali wonki sina ko o okkiki kon. O landata ko ma ya waɗu ɓuri ko o okkorma kon. Woni noon ko dokkal doole, woni ko dokkal cellal, woni ko dokkal jawdi, woni ko dokkal waqtu. On non aya koye Surat Talaqi woni, ko kanko watti aya jeɗɗaɓo. Allah subhanahu wa ta'ala wi kadi fahin, "Wa ma ja'ala alaykum fi ddini min harajin." Allah waɗali e hoore moɗon ka diina ga ɓittendi. Allah ɓittinanali en ka diina. O waɗali diina kam fiyo en sonjo, fiyo en ɓitto, fiyo yo faaɗan en, fi yo en heɓu en sonja e tampere. On non aya koye Suratu Hajji o woni, kanko watti 78. Allah wi kadi fahin, "Fattaqullaha mastata'tum," hule Allah fodde taaga. Hule Allah embere ko taagana ɗon kon. On aya ɗon ka Suratu Taghabun o woni, ko kanko watti 16. O wi ɗeɗo ayeje e goɗɗe goo ɗe o jantaki ɗo, ɗeɗo fof no tindina o lasili mawɗo ɗo, ngal tugalal mawngal ɗo, nde bindere mawnde ɗo. Fa awwalan, ara non ɗum, jami'u shari'ati hanifiyatun samhatun. Shari'a on fop makko, no o woniri non, no o didori non, ko o newiɗo, ko o foygitiɗo. Hanifiya, ko newiɗo, iwɗo e shari'aji sattuɗi, pottiɗo shari'aji sattuɗi ɗin, ari ka shari'a newiɗo, samha, ko weli fi. No newi, no weli fi kadi. Sabu hon ɗum? Hanifiyatun fi tawhidi. O shari'a ɗo, ko o newiɗo telen ka wotiningol Allah taho. Sabu, li anna mabnaha, sabu mahagol, mahande o shari'a ɗo, e fondation makko on, ko o mahi ala ibadatillahi wahdahu, ko rewgol Allah goto pet, la sharika lahu, ala mo o kafidi. Ɗum ɗon ko newende, sabu na si tawi ko Allah ɓe buy rewete, haray no satti. Oɗo Allah jo no faala ya waɗɗum ɗo, oɗa no faala ya waɗɗum ɗa, o to no faala na ɗum ɗon fof, o faala ko goɗɗum go. Ɗum ɗon ɓuri sattude. Tawi noon enen shari'a men on, ko mahande makko on no newi, ko waɗi ko Allah goto. Goto rewete. Kurkanagol goto, no jaasi sinda ɗum ɗon edi kurkanagol buy. Samhatun fil ahkami wal a'mal. O shari'a kadi ko newiɗo kadi, telen ka ñawoje, o addi kon e ñawoje, ko ñawoje newiɗe. Ko o newiɗo kadi ka golleji, golleji ko yamiri en yo en gollu kon ɗon kadi no newi. Masalan, was-salawatul mafrudatu khamsun fil yawmi wal laylati. Julɗele ɗen jowi farlaɗe ɗen, julɗele farlaɗe ɗen, ko ɗe jowi e nder jemma ñalorma on. La tastaghriqu min waqtil abdi illa juz'an yasiran. Ɗum yolata e waqtu julɗo on, tan julɗo on ƴettantamo si wona peccum gokkutu. Ɗen ɗon julɗele jowi e salliganagol de préparanoɗe, kanje fof majje ɓurata 1 heure de temps. Julde nden e préparation mum fof ɓurata 1 heure de temps. Ɗum ɗon e nder leere 24, modi haray ɗum ko seeɗay. Kadi, wa zakatu, zakka on la tajibu, ɗum waɗɗatako illa fil amwali al mutamawwalati, so wona e jawle, jawɗinotoɗe ɗen, wonoje jawdi tigi ɓeydotoɗe. Idha balagat nisaban, si ɗe hewtoyi kadi embere ko sharia on happi kon. Embere ko sharia on happi kon. Ko ɗon si zakka on waɗɗo. Joni, wona jawle ɗen fop zakka waɗɗi e mum. No woodi jawle goo, ɗe yani, ɗe ɓeydatako ɗe wona jawdi. Wano joni, suudu on tin, ndu on tin horata e mum, ɗum ko jawdi. Kono zakka waɗata ko e mayri. Kotowal ngal doginta ngal, ko jawdi. Kono ko ngal satti prix o, hay si tawi ko 1 million de dollars ngal sooda, zakka waɗɗake e maggal. Ko waɗi ngal addantama jawdi. Ko ngal naɓu. Ko non piiji hutorte ɗin fof, téléphone ma on, e danɗe ma ɗen, armoire ji ma ɗin, ɗin piiji fof, e ko gollante, kon piiji machine ji gollayɗi, ko wuppirta, ko ɗum ɗon fof, ko jawdi, kono laysa mutamawwalan, Ko addata rimata adda jawdi, ko ɗum waɗi ɗum zakka waɗɗaki mum. Hay jawdi ko zakka waɗɗoto e mum kon, ko tawa heɓoyi montan towuɗo. Si ko nayi, ko be timmata kolce 30. Waɗi ko newende. Maɗo kolce 29, zakka waɗɗaki mum. Si ko dammi ko kolce 40. Si ko geloɗi, ko ɓodde geloɗi jowi. Si tawi ko gabbe, ko ɓodde kilo 750. Si tawi ko kanŋe ma kaalis, kanŋe on ko si heɓi gram 85, ɗum woni dinaru 20. Kaalisi on ko si tawi timmi gram 495, ma 595, woɓɓe goo no eɓɓiri non. Ɗum woni dirhamuji 200. Wano non non, ɗum ɗo ko newende, ɗum ɗo ko foygintinnangol on tigi. Naawigol sa heɓi ko fanɗi wo ko ya ittu. O wi, ɗum le, "Wa hiya juz'un yasirun jiddan fil aami marratan." Ɗum ɗon ko seeɗa ni, ɗum kadi ko inna yo itte kon, hay so fikara jawdi ndi ɗuuɗi ko on tigi landa kon ko fanɗi ha, si ko kanŋe e kaalis ma mbuuɗi men fewndi ɗo ɗin, ko 2,5% e nder 100 nden fof, ko ɗiɗi e feccere landaɗa. Mo waɗi ɗum no fanɗi. Ɗum kadi nder hitande nden ko nde wotere pet, naawigol ko lewru be lewru, nder hitande nden ko nde wotere. Wa kadhalik ko non kadi, siyamu Ramadana, horugol lewru suumaye ndun, shahrun wahidun, ko lewru wotru pet, min jami'il aami, e nder hitande nden fof. Lebbi 12, ko lewru wotru wiyaɗa yo horu. Andi ɗon kadi no hoyi. Wal hajju la yajibu illa fil umri marratan wahidatan ala al mustati. Hajju fawatako e nder gurdam neɗɗo on sina laawol gotol pet, ɗum le kadi ko sotaka nam. Mawti, e nder gurdam maɗam fof, ko nde wotere wiyaɗa ya hajju, ko ɗum farlima. Andi ɗum ɗo no newi ha. Wa baqiyatul wajibati, waɗɗiɗi luttuɗi ɗin fof, awaridu, ko yantayɗi, ko yaltitayɗi, feeñayɗi, bi hasabi asbabiha, embere sabuji majji on, fodde sabuji majji on, wa kulluha, ɗi foppu majji, bi ghayatil yusri, hiɗi e hattirde newende, wa suhulati, fayin e foygitade newagol. Ɗi fof majji, ko Allah farli kon fof. Kala silitawo, sharia on fof no hoyi. Awtoy non joni, e hoore kon ko hoyi ɗon, si an goɗɗum yantanima, tawi ɗon kadi ari ɗum ɗon ko yanti ɗon kon sattinante, ɗon kadi sharia on ɓeyda kadi hoynande, ɓeydane kadi bonis e hoore ɗum ɗon. Wa qad shara Allahu, gonɗi Allah shar'inani, li kathirin minha, ko heewi kon e ɗin farillaji, asbaban, sabuji. To inu ɗin ɗon no wallito alayha, e hoore ɗin waggol ɗin farillaji. Wato nashitu, hiɗi softina, ɗin sabuji no softina, ala fi'liha, e gollugol ɗin ɗon farliɗi. Amma shara'a wano, e misal wano o shar'ini non, al ijtima'a, moɓodirgol, fi salawatil khamsi, ka julɗele jowi, wal jum'ati, e ka julde juma, wal idaini, e ka julugol idije ɗen ɗiɗi, idi suumaye e idi donkin. Andi, si tawi ko jama woni e wadde golle nde wotere, haray no foygiti, no ɓuri si tawi ko antum woni e wadde, mamo be no hippori, no waɗira feere. Wa kadhalika siyamu yajtami'u fihi almu'minuna fi shahrin wahid. Ko non kadi korka kan, korka farilla ha kan, suumaye on julɓe ɓen fop moɓondiray horugol korka kan e nder lewru woturu. La yatakhallafu minhum, tultata e maɓɓe illa ma'dhurun, si wonara ko ngantiniɗo marɗo nganto bi maradin, sabu nawnare, aw safarin, ma setoyagal, aw ghayrihima, ma goɗɗum go ngantoji go harana ɗiɗo ɗiɗi. Si tawi fo mo yaɗa o no hoori, mo yaɗa o no hoori, ɗon hoori, hi, suuma yari, meɗen hoori, a taway sattanama. Encouragé te, wakkilte, foygintinnante. Ɗum woni an tun iɗa hoori, ono yo hoori, no, menen suumaye on na fewndo ɗo. He, menen yo men nangu fewndo, he, ka yaden accu seeɗa, joni mi accu seeɗa. Ayi. Kono si tawi fuu ɓe inni, "Idha ammatil baliya hanat, aw khaffat." Si musiba o yaaji tawi fop no rondi musiba on, haray no foygiti. Ay, min kadi ɓayna min tu. Sattanala. Idan, ɗum ɗo ko noone e foygintinnugol farillaaji ɗin. Wa kadhalika alhajju, ko non kadi hajju fow mooɓondiray waɗa hajju ngun nde wootere. O wi'i, wala shakka, sikke alaa, anna al ijtima'a, wonde mooɓondirgol ngol, yuzilu mashaqqata al ibadati, no itta satteende dewe ɗen. Si fow no mooɓondiri no waɗde, haray teddeendi ndin no foygitanii mo ɓe. Wa yunashitu al amilina, ɗum ɗon kadi ngal mooɓondiral ɗon no softina wonɓe e gollude ɓen. Wa yujibu tanafusa, ɗum no waɗɗina kadi foolondirgol fi af'alil khayri, e golleeji moƴƴi ɗin. Si tawi ko fow woni e waɗude, mo ɓe haɓɓitoto kañum ɓurta waɗde ko moƴƴi kon. Ɗum ɗo ko noone goo e foygintinnangol jiyaaɓe ɓen farillaaji ko Allah farli ko. Kama ja'ala Allahu, wano Allah waɗiri kadi, athawaba al ajila, njoddi jooni jooniri ndin, njoddi hawjiraani ndin, njoddi aroori ka aduna ga ndin, wa thawaba al ajila, e njoddi lajinaani ndin, waɗaani ndin yeeso, maraandi ndin, fodaandi ndin, alladhi, ndin ndi tawata, la yuqadiru qadrahu, eɓɓata eɓɓoore mum nden, eɓɓataake eɓɓoore mum nden. Ɗum ɗo kadi akbara mu'inin, ɗum ɗo ɓuri mawnude e ko wallitoto kun ala fi'lil khayrati, e waɗugol piiji moƴƴi ɗin, golleeji moƴƴi ɗin. Wa ala tarkil manhiyati, e accugol piiji haɗaaɗi ɗin. Ɗo kadi ko nafoore goo, wonde Allah subhanahu wa ta'ala himo fodi, himo waɗi golle ɗe waɗɗa wo no mari njoddi. O andi neɗɗo so andi so o golli o yoɓete, haray yangi kin musata mo ha. Tawi non on ti ko, non, ari no yangar ɗo tun ɗo. Ay, ko jelɓe yoɓata ɗo. O, ɓe yoɓata lan ɗo hay hunde. Wallahi ɗum ɗo, on tigi amay. Haray, hay si golle ɗen tiiɗa ko nara ɗe satte e makko, no tiiɗi e makko. Ko ɗum woni Allah no waɗi njoddi wondi goo, dewe ɗen on tigi heɓay ka aduna ga. Tawata non e ko marani on tigi laakara kon. Ɗum ɗo, ndin njoddi marandi laakara, goɗɗo andata eɓɓere mum. Yani ɗum ɗo waɗugol kado, o waɗa njoddiiji e nder farillaaji ko farli e men kon, ɗum ɗon ko embere, ko ɗum ɗon wallata neɗɗo on fii yo o waaw, o encourage o waɗa golle ɗen, goɗɗo anda e embere mum. Wa kadhalika ja'ala Allahu zawajira dunyawiyata wal ukhrawiyata mu'inatan ala taqwa wa ala tarkil muharramati. Ko non kadi Allah subhanahu wa ta'ala waɗugol e gufooji ɗin, zawajir, ko donkinooji ɗin, yagginooji ɗin. Goɗɗi goo ko ka aduna ga, e goɗɗi goo ka laakhara, waɗɗin ɗon kadi ko ɗi wallitotooɗi hulgol Allah. Wallitotoo kadi e accugol piiji harmuɗi ɗin. So on tigi andi so o meemi ɗum ɗo tun, lette no habbii mo. On tigi foccete loyru 100. Wonki kin fokkita tun, on tigi no, "Loyru 100 no habbii mi ka ɓaawo. Eni dakamme tun nde wootere, ko yona miniti 10. Ɗum defi lan foccegol loyru 100, mi wakkilaaki." Ɗen lette ɗon kadi, ngol yaggingol ɗon, ka aduna ga e kambaaji wonɗi ɗin ka laakhara mo waɗi wano zina. Ɗum ɗon no wallitoto on tigi, on tigi hulu Allah, o acca waggol piiji harmuɗi ɗin. Qala Allahu ta'ala, qala ta'ala, Allah towɗon o wi'i, fii ɓangingol ɗum ɗon wonde ɗin kambaaji, ɗin yagginayɗi, ɗin ɗon wallitoto haa on tigi hula Allah, o acca waggol ko harmi kon. O wi'i, "Dhalika yukhawwifu Allahu bihi ibadahu, ya ibadi fattaqun." Dhalika, ɗum ɗo, yukhawwifu Allahu bihi, Allah no hulɓinira ɗum ɗon ibadahu jiyaaɓe makko ɓen. Ɗiɗo kambaaji e ɗe lette ko o waɗi, wonande mo wujjiijo junngo ngon taƴe, mo tukki goɗɗo yo focce lewru 80, mo waɗi zina yo focce lewru 100, si tawi na ƴettuɗon e ƴettaaɗo, si na ɗum ko yo ɓe ware. E sifa wano ɗum ɗo, mo yari beere yo focce lewru 40 ma 80. Ɗum ɗo imo hulɓina ɗum jiyaaɓe makko ɓen. O wi, "Ya ibadi fattaquni, jiyaaɓe an, hulela." Kono waɗi si laamu ngun jooni ɓe waɗay kaso. Ko na fii yo yimɓe ɓe naatu ka kaso, ɓe faandi. Ko yimɓe yo hulu, acca waɗugol ko naatata goɗɗo kaso kon. Ka ndaari jooni ñaawooɓe ɓen, ka justice, ka tribunal, ɓe waɗay conciwi goomu gamaare haray ko hulɓingol taw. So on tigi o yii tun, o wiya, "He, taaren fe no nani yeeso ɓe, no gasa ɓe no anndi hay ko wirni, no anndi hay ko miiji kon ka suudu." Ko sifa ɗum. Ɗum ɗo wallitoto fii yo yimɓe ɓen yo accu waggol boneeji ɗin, ɓe wakkilo waɗugol moƴƴereeji ɗin. Thumma innahu ma'a hadhihi suhulati. Refti non kadi ko haani anndugol kon. Wondude e nde neweende ɗo fuu, fi jami'i ahkami shari'ati, e dendanaangal ñaawooje shari'a on, e hoore ɗum ɗo fuu taho shari'a on ko mahi ko e hoore hoyeende, e hoore satta, no newi. E hoore nde neweende ɗo fuu kadi, idha arada lil abdi ba'du al a'dhari, si tawi yaltitanoyi jiyaaɗo, yantaniimo yoga e ngantooji, allati ɗin ngantooji, tu'jizuhu, ɗi ronkina mo waɗugol ko farliimo kon, aw tashuqqu alayhi mashaqqatan shadidatan, ma hara ɗi salataako fes o waɗa, kono sattanay mo waɗugol ngol satteende tiiɗunde. Ɗon kadi, khaffafa anhu, waɗoowo shari'a on foygintinnanii mo takhfifan, foygintinnugol, yunasibul haala, ko nanondiri alhaali makko on. Ko imma, tawi ko nanondiri alhaali makko on, ko wi'ugol jooni ñawlo, a yoɓoyay nden. Inna yo ñawlo, o yoɓoyay nden. Ma, ko daragol woni a waawata, ne, awa jooni jooɗo. Ma a, ɗaɓɓugol ndiyan ɗan tampinte, ɗo yaha ɗaɓɓoy, ɗo yaha ɗo haa bambe to fi addugol ndiyan. No satti, kasi taamo ɗo juula. Alhaali ko tawata ko ɗum ɗon ɓurata newanaade mo, shari'a on wi'ay jooni ƴetti ɗum ɗo, accu ɗum ɗa. Ko ɗum o inni, "Fa yusalli al-maridu al-faridata qa'iman." Nawnuɗo on, emo juula julde farilla nden hara emo dari. Fa in ajiza, si o ronki non daragol ngol, tawi ɗum tampinay mo, o giilete. Ma no gasa o haytay o yana. Salla qa'idan, shari'a on ɗuytani mo inni jooni, yo jooɗo juula. Fa in ajiza, si tawi hay ɗon kadi o ronki, o ronkiti hay jooɗagol ngol, ɗon kadi o leeray. Si o tambaaka o yanay, fa ala jambihi, ko ka beccal makko ka waali ɗon yo juulu ɗon. Ayi. Wa yumi, o eɓɓa, bir ruku'i, ruku on, wa sujude, sujudu on. O wi, "Wa yusalli bi taharatil ma'i." On tigi, o juuliray laaɓal ndiyan. Salli goo, o juula, tawi longal no fayi mo, o looto longal ngal, o juula. Kono, fa in shaqqa alayhi, si tawi ɗum no sattani mo, imma ko sattirani mo, ko ɓay ɗaɓɓutugol ndiyan ɗan heɓa, welaa fii, tampinay mo, yangay mo, no woɗɗi ka ɗan iwata, ma ɓandu makko ndun tigi sellana huutorgol ndiyan ɗan, si o huutori ndiyan ɗan, o nawnay. Ma nawnaare nde wondi nde ɓeydoto. Ma cellal ngal neeɓay. Haray ko non watta? Salla bi tayammumi, haray yo juulir taamagol. Ay, foygintinnani mo, ittani mo dow ka ɓurno towde ton, ka satti ton, cippinani mo ley. Wa kadhalika, ko wano non rukhasu as-safari, neweendeeji seteyaagal ngal fuu, tatafarra'u, no calɗina, an hadha al-asli, yalta e o lasli ɗo, fuu ko calɗi e nde binndere ɗo. Li anna al-musafira madinnatul mashaqqati, kono tanƴini ko ɓurno seldo, li anna safara madinnatul mashaqqati, sabu seteyaagal ngal ko nokku ka tanƴina satteende heɓoto. Mas, ko no windirɗo non, seteejo on ko o nokku ka tanƴina haray satteende no woodi. Fa ubiha lahu, o daginana kanko seteejo on, ɓay no tanƴina. Wonde koy seteyaagal haray satteende alaa, kono ko ɓuri ɗuuɗude kon satteende haray no nder seteyaagal. O daginana honɗum? Ɗiɗo piiji. Qasru rubaiyati ila rak'atayni. Ɗuytugol julde nayaɓiyankoore, julde jultede darɗe nayi, yo raɓɓindin o waɗa darɗe ɗiɗi pet. Foygitike ka. Wal jam'u bayna salatayni. O newnana kadi hawtugol hakkunde waktuuji ɗiɗi. Fana e alan sara, o hawtadi o juula ɗi fewndo gooto. Imma jam'u taqdim, wa imma jam'u ta'khir, wa imma jam'u suwari. Imma o juula fana e alan sara fewndo fana e nokku gootu. Ma o juuloya fana e alan sara fewndo alan sara. Ko non hakkunde futuro e geeƴe. Himo newnana wal fitru fi Ramadan, si tawi seteyaagal ngal ko e nder suumaye, tawi horugol ngol tampinayi mo, mo newna na taƴugol. O ñawlo, o yoɓoya nden. Wal mashu, e masgol e hoore khufuje ɗen, thalathata ayyamin, balɗe tati, bilayaliha, wondude e jemmaji mum, alal khuffayni, e hoore khufuje ɗen. Mo newna kanko setejo on, o maska e hoore khufuje makko ɗen balɗe tati, e jemmaji tati. Yani 72 heures, imo newnana. Tawa fewndo ko wattotoɗe, himo salligi ha timmi, looti koyɗe makko ɗen ha gayni ɓorniɗe. Si salligi firtoyke mo, firtoroyimo, yaagol ka hurgo njano ma, ka hurgo to sooko ma, e bonnoji salligi ɗin hara na longal fawimo. Ɗo so salligi ka hewtoy ka koyɗe, taw ɓorto pare ɗey, yo masko e hoore majje e nder 72 heures. Ɗo ko newende. Wa man marida, mo nawni, aw safara ma o setike, kutiba lahu, o windante, ma kana ko laatino kon, ko o laatino kon, ya'mal himo gollayno, sahihan hara himo selli, muqiman himo nyiiɓi mo woni ka makko. La ilaha illallah. Modi ko newende. On ti ko setejo joni, fewndo ko o wonno ka makko, o horano tenen e alkamisa. Kono sabu nawnare nden, joni o wawata, mo nde gastrite, o wawata horugol tenen e alkamisa. Allah windana mo kala tenen e alkamisa ka hewti, baraji horuɗo. Mo wono nafude jemma, o waɗay darɗe jeetati e nder jemma. Ɗiɗi o salmina, ɗiɗi o salmina laabi nayi. Joni noon o setike, setoyagal ngal tawi yadata e muɗum. O windante jemma o jemma, wasi o juuli darɗe jeetati. Allahu akbar. Ko newende honno? Wa yatafarra'u an hadha al-asli, no saltina kadi waɗa calɗi e o las nde bindere ɗo. Fa inno ja e calɗi bindere nden. Al-adharu al-musqitatu li huduri al-jum'ati wal jama'ati. Ngantoji fukkinayɗi tawegol julde juma ma, julde jama. Ngantoji waɗayɗi ha on tigi newnane hara o yahali ka juma. O newnane hara o yahali ka julde jama. Ɗum ɗon kadi fahin ko salndu e ngal tugalal ɗo. Ɓe andi yagol juma ko fawi ɗum worɓe ɓen. Kono ngantoji go no arata on tigi wawata yaade juma. Imma ko nawnare. Ma ko nawnirede, tawa on tigi ko ala ko kipana ɗum nawno ɗon sina kañum. Ma ko hulgol sokoyede, hara ko e hoore tooñe. Ma bandi no sakkade ka laawol ka on tigi rewata ɗon, on tigi wawata yaade. Ma, ka on tigi juulata ɗon ko e gaɗa caango ɗo heɓaali ko lumbira. E sifa ɗin ngantoji. Idan ɗum ɗo fof ko al-mashaqqat tajlibu taysir, wonde sattede si ari, addana on tigi newende. Ko non ka julde jama, si tawi joni no ndiyan no saƴude, tawi yawgol ka julirde tampina on tigi, o newnama e juul ka suudu makko. Sabu nganto ndiyan ɗan, ma ko wayte wara non. Wa min furu'iha, no jeya e calɗi kadi fayingal tugalal ɗo nde bindere ɗo, al afu ani damil yasiri an najisi. Yaafagol ƴiƴan seeɗa soɓuɗan. Ƴiƴan seeɗa jan. No yeddondira si tawi ƴiƴan ko soɓuɗum, kana soɓuɗum. Woɓɓe go wi ƴiƴan no soɓi. Kono, si ko seeɗa moddi conci on tigi ɗi ma ɓandu makko ɗum, haray himo yaafa. Hintoy ko sintata taw fayda, ko sa tenjini ha si a batte ƴiƴan ɗan, ɗum ɗon no yaafe. Kanko ka ta'liq ley, himo ittintinni o inni wo sina hara koko yaltiri ka laawi ɗiɗi. Si ko yaltiri ka soɓeji ɗin ɗi yaltirta ɗon, soɓe njano on, ko ɗaɓete ka hurgo kon, hurgo njano, ma bawle ɗen, si ko ɗon wo ɗan ƴiƴan yaltiri, kanko ley o wi'i wo ɗum ɗon yaafatake ko ɗuuɗi e mum e ko fanɗi e mum fuu. Ko ɗum waɗi wo Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o yamirno sonnaajo wonduɗo e ƴiƴam fiilayeeru, si tawi ƴiƴam fiilayeeru ɗan hewti conci makko ɗin, wonde yo lootu, yo fofu ɗum, o loota ɗum haa laaɓa, o waɗa ɗum ndiyan, o haama. Kono ɗon haala Buy kadi no jokki ɗon haala karama koɓɓe maɓɓe nen o. Ɗum non ko ɓay no ɗuuɗuno. Fof e mum si tawi ko ƴiiƴan seeɗa, e haray no yaafa. Ɗum ɗo ko e newendeji sharia on, nde wonno ƴiiƴan fayda neɗɗo, ƴiiƴan yalta e makko, ma, yani, gurun ko lombi kon hakkunde ƴiiƴan ɗan e yaltugol ɗan no fanɗi, ha, ko ɗum waɗi hay son so wi tufay kun gurun yaltina ƴiiƴan. Himo addi ɗo ka ta'aligu ɗo haala buy ko yowondiri e ɗum ɗon, jooni ƴiiƴan wano ko goɗɗo tuƴƴata, ɗum ɗon hino yaafa. Ko sonsol wi ŋatata, si ngi sorti hunduko maggi on, ƴiikal ɓasay seeɗa. Mudda conci on tigi ɗin, ɗum ɗon kadi haray no yaafa. Ma kullo e ŋato hoy koy, si ko e ŋati, wonde ƴiiƴan ɗan yaltay, ɗan modda conci on tigi ɗin, ma ɗan modda ɓandu makko ndun, ɗum ɗon fow, ko ɓuri ɗuɗde kon e karama koɓɓe hiɓe wi ɗum ɗon haray hino yaafe. Mo addi ɗo konnguɗe buy kono en alana ɗe taaligaatuji, wonɗi leytini mo no faala o ndaaray toon, ko honɗum o waɗi ka taali, ƴetten enen matno on dow. O wi fahin no jeya e ko hollata, yani, calɗi yaltitayɗi e nde bindere ɗo, wonde sattende addanay neɗɗo newende, wal iktifa'u e yondinorgol bil istijmari ash-shar'i e fittagol, e fittorgol no sharia on wiiri non, anil istinja'i gaay saƴƴagol lootirgol ndiyam. No jeya, yani, si innanoma, kala ka neɗɗo yahi hurgo, woni ko hurgo njano, woni ko hurgo to sooko, ko be o naɓora ndiyam, o laɓɓino. Ɗum aray no sattende si tawi ɗum tawi on tigi ka buruure. Wonde aray on tigi jogi ndiyam ko ndiyam ɗan ɗuuɗa. Yonantamo ko o lootira ɗon foppo haa laaɓa, o yara. Ma o salligoyo. Sharia on ni jooni yo fitto. O ndaaru kaaki, o fitta. Ɗen anndi so o fitti, batte luttay. Sikki ala, ko ɗum ɗon yaafaama. Ɗum ɗon ko newe, ɗum ɗon ko newaare goo. Ɗum ɗon kadi fayin ko bonus goo. Wa taharatu afwahi as-sibyani, o wi no jeya e newaareeji ɗin, e ñaawugol hunduko paykoy koye wonde no laaɓi. Kono, haqiqa ɗum ɗo, na nde newaare ɗo jeya. Ko wonde hunduko paykoy koye, hunduko mokoba, fuu ko ko laaɓi, ɓay banu Adama ko laaɓu ɗum, ɓay julɗo ko laaɓu ɗum. Qala men sallallahu alaihi wasallam, "Innal mu'mina la yanjus." Julɗo soɓata, idan su'urul insan, batteji neɗɗo ɗin, tuutaɗe makko ɗen, e bolce makko ɗen, ɗum ɗo fof no laaɓi. Na wiide ɗum ɗo ko sharia on muññani, muññi ɓay, wano fay ɓen haray surtout ɓe bolcay, ɓe ɗumannoto. Na ɗum non dey ko ɓay aslu on, neɗɗo on ko laaɓuɗo. Wa kadhalika al-hirru wa ma dunaha fil khilqati. O wi ko non kadi wano ñaariiru, maa ko hewta ñaariiru ka njanɗugol ka tagudi. Kanko addi ɗo wonde ella ñaariiru ndu laaɓugol ngol ko ɓay ndu njanɗa. Holli wonde kulloy koye njanɗa koye hewta, fotay koye e ñaariiru heɓi ley, wonde haray koye laaɓi, kono ɗo ko faljere. Nelaaɗo kañum na ɗum waɗiri ella on. Nelaaɗo ko waɗiri ella ko ɓay ñaariiru no wondi e men, no jinda tun, no moomo, no yaha ka danki, no yaha ka miranji, no susa ɗa, no mema ɗa, no ɗumanno ɗa. Idan, ko ɗum woni sabu li gawli sallallahu alaihi wasallam, sabu Nelaaɗo makka maaki, "Innaha laysat bi najsin." Ndu ñaariiru, tukulooɓe wiyata ullundu. Ndu ullundu, Ndu soɓa. Fi on ɗum, "Innaha min at-tawafina alaykum wat-tawafati." Ndu ko aagooji jinda hakkunde moɗon. Ko onon e mon wondi. Ko jindata hakkunde mon, momo, waalo ka waalto ɗon ɗon, waalo ka juulo ton ɗon. Ka ɗum ɗo no metti fii rentagol, inna jooni a ene, on yino ñaariiru ndu, ndu mettuno ɗum ɗo, ka ndu rewno ɗo, ka ndu honkino ɗo, ka ndu fiɗɗino ɗo. Ko sabu nden satteno ɗon, Nelaaɗo inni awa, ndu ɗo ndu soɓa. Waɗi, Ndu wela reenaade. Iɗan holli wonde kala kullum kun tawata a waawata sertude e muɗum, iɗa wondi e mum tun. E jarribora wuurdugol e muɗum, ɗon haray wona ko sowi. Ndo no jeyaa e ko Maalikiyankooɓe ɓen dallinori wonde hay bareeru kañum kadi wona ko soɓi. Ɗon ɗo ko e neweende shari'a on jeyaa. Wa min dhalika, fahin no jeyaa e kadi e neweendeeji shari'a ɗin, al afu an tini ash-shawari'i, yaafegol gaay e loope laawi ɗin. Walaw dhunnat najasatuha, hay so tawi sikkaama, tanƴinaama wonde hiɗi loope ɗen no jille e soɓe. Ɗe loope wonɗe ka taraw, wonɗe ka laawi. Hay si tawi en tanƴinike wonde soɓe no e muɗum, goɓɓe no ari, no bawli e muɗum, coofe no e mum. Kono ɓay ko e ɗum on tigi rewata. Wiyataake yo sa rewi, a jumpi e loope ɗen, sa ari ka juulirde, ko bee taw saƴƴita koyɗe ma ɗen fow, taw batte loope ɗen, taw hara loope ɗen no wondi e soɓe, si fuɗɗa juulude. Ɗa yaafa, ya, ɗum sella tun ara, naata juula. Fa in ulimat, si tawi anndaama non ɗe loope ka laawol no wondi e soɓe, pellet hino batte soɓe on, no yi'o, no luuɓude, ma couleur mum on yaltiti, ɗon kadi ufiya minha, yaafete on soɓe ɗon, ani shay'il yasiri, huunde tawinde ko seeɗa, ko wiccata ko beri, ko wiccata kon. Amma si ɗuuɗi haa, ɗon haray ko bee loote. O wi, wa min dhalika, fahin no jeyaa kadi fahin e neweendeeji shari'a ɗin, al iktifa'u, yondinorgol, bi nadhi bawlil ghulami, wiccugol bawle boobo gorko, saghiri, tosooko, alladhi, on, lam ya'kul at-ta'ama, o ñaamaali taw ñaametee, li shahwatin, sabu faale ñaametee on, rerɗangol ñaametee on. O wi, wa qay'ihi, e tuure makko nden kadi no laaɓi, no yondinore wiccugol ngol tun. Oɗo masala kadi ko masala yeddondiraaɗo. Bawle, ɗum woni lewne ma coofe, boobohun goru e boobohun jiwu no seedi. Imam Malik e Imam Abu Hanifa wi seedaade, fof ko yo loote, fof no soɓi. Imam Ahmad e Imam Shafi'i e ahlu zahir, ɓeeɗo ɓe yaari wonde no seediye. Paykun jiwu, boobohun jiwu, lewne mun ɗen ko yo loote. Kono boobohun goru, kun wattaali ñaamugol ñiiri taho, kun ñaamaali fayda e pap, ko ɓiraaɗan tun, kun woni e muynude, kun ɗo kankun wo bawle makkun on, hay si no soɓi, kono lootugol ngol no foygintinna, ka a wiccay tun, naa bee loota haa laaɓa. Ko yeddondiral mawngal, moolanaangal, no ari e hadisaaji goo, ko feeñi e majji kon, no waawi wa tawi no serti. Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, o addanaama boobohun goru, o wuundi kun tun, kun lewni e makko. O inni, "Addee ndiyam," o ƴetti ndiyam ɗan, o wicci. O lootaali. "Walam yughassilhu ghaslan, bal nadahahu nadhan." Ɓe ƴetti, ɓe inni, "Wo a, ɗum ɗo holli wonde boobohun gorun kun, kañum bawle mun ɗe no laɓɓinirtee no, no serti e boobohun jiwun." Kono wi'ugol fof ko yo wicce, hay si a wiccay, kono wiccu haa loppo pat, ko ɗum ɗon woni ko haani kon, ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Amma tuure nden, yalli tuure boobo e tuure njano no seedi. Kala siri tuure ko ko laaɓi. Si naa hara ñaametee on neeɓi ka reedu haa waylike, tawa luuɓi. Te non suuti ko luuɓi, tawa fayda ɗum ɗon e ko naɓa ka hurgo kon, fayda no serta luuɓugol. Nden ɗon tuure ko, nden ɗon ko soɓunde. Nden ɗon on tigi lootay nde, ittay fey. Ko waɗi ñaametee on waylike, wuugike nder ton haa wonti goɗɗum, wonti fadalat, wonti woni ko haykoytee kon. Wa min furu'i hadha al asli, no jeyaa fayin e calɗi o lasli ɗo, nde binndere ɗo, al amalu bil asli fi taharati al ashiya'i wa hilliha, gollitirgol lasli wonde piiji ɗin fow no laaɓi, piiji ɗin fow no dagi. Ɗum no kadi ko almashaqqat tajlibu taysir. Seede satteende adda e neweende, lasli piiji ɗin fop koko laaɓi. Lasli on kadi fop ko dagii ɗum. Haa heɓen dali wonde ɗum ɗo laaɓa, pellet. Ma heɓen dali wonde ɗum ɗo dagaaki. Ko ɗum waɗi, sa yahi ka maakiti a soodi concol. Wiyataake jooni, ene, est-ce que ɓe moƴƴinɓe ngol concol? Est-ce que hari ɓe jiiɓa ko soɓi? Si ɓe meminaani ngol soɓe? Si mi yahata mi wuppoya, si mi juulira ngol. La, ɗa waawi ɓornaade tun yaha juula. Hay si tawi ko conci ɗi, ka suɓete, fiɗɗa suɓa. Hay si ko ka fiɗɗa suɓa, conci gollitiraaɗi, hay si ko ɗin. Sa ƴetti miran, a soodoyi miran hun. Ko poore, ko baafata, ko janɗe, ko satalde, ko ɗum. A waɗa tun ndiyan, huutora. Lasli piiji ɗin ko hiɗi laaɓi. Ko ɗon lasli on. Sa ari e nokkuure, a hewte tun si ko jooɗagol jooɗoɗaa. Sa yaali soɓe. Si ko juulugol, juula. Lasli no laaɓi. Haa yi'a, ɗo dey, ɗum ɗo ko coofe ni. Ma ɗum ɗo ko naɓete ka hurgo njano ko. Ma ɗum ɗo ko ƴiiƴam. En tout cas, sina ɗum haray lasli piiji ɗin ko hiɗi laaɓi. Lasli piiji ɗin hiɗi dagi. Sa yahi ka buruure, sa faala a tettay haako leggal ngal yiɗa wo, si tawi ngal leggal haako maggal on, poison alaa e muɗum, lorrata cellal neɗɗo. Ya waawi ƴettude, tettude haako kon, wuuga, waɗa maafe, ma ƴakka. Dinɗe ko yiɗa on leggal no rimi. Si tawi, muusinta reedu, bonnata hakkil, tettu ñaama. Ɗum lasli piiji ɗin fop hino dagi, haa heɓen ko hollata en wonde ɗum ɗo dagaaki. O wi, "Fal aslu fil miyahi wal aradi wal thiyabi wal awani wa ghayriha at-taharatu hatta tu'lama najasatuha." En janngino ɗum ɓaawo. Lasli on ka ndiyan, di'e ɗen, e leyɗe ɗen, e conci ɗin, e miranji ɗin, e goɗɗum ngo ko wona ɗum ɗo, ko lasli mum no laaɓi. Ƴettu tun gollira. Taw no yurna go, ene, taw si kun miran hun no laaɓi, ene, taw si kun jilla, taw si goɗɗum yanaali ga, taw si soɓe sintaali ga, la. Leydi ndin kan sa ari, taw ne tefugol fus, yurna ene hin ɗo no ɓuuɓi dey, taw si wona paykun, lewni ɗo, taw si na, taw si na, terto. Wona tun goɗɗo innima ha ɗum ɗo no ko ɓuuɓi ɗo, ko coofe ni. Ina ɗum, ƴettu lasli on wonde hino laaɓi. Kono ndiyan, sa ari, a tawi ndiyan e weendu. Tawni ko, "He, wa jooni goɗɗo reeni ɗo soofi nder ga, ma wa jooni goɗɗum waɗino ɗum ɗo nder ga." La, madama batte soɓe alaa e luuɓude e ndiyan ɗan, ƴettaali couleur ndiyan ɗan, salligoɗa, juulira ɗum ma lootoɗa longal. O wi, ko ɗum ɗo woni lasli on, haa anndoyen non no soɓi. Si en felliti no soɓi, non haray gasi. "Wal aslu fil at'imati wal ashribati al hillu, illa ma nassa ash-shari'u ala tahrimihi." Lasli ñaameteeji ɗin e njaramji ɗin, lasli mum koko dagi. Sinaa ko shari'a on waɗi ƴi'al inni ɗum ɗo non no harmi. Beere. Ɗum ɗon no harmi. Poison. No harmi ɓay, lorray ɓandu neɗɗo on. Dorogo. E ɗin piiji ko bonnata hakkil kon no harmi. Kono sinaa no ko lutti kon fop, kala nooneji jus ɗin fop, ko yarete kon no dagi. Kala ko rimi leggal rimugal haama waɗa jus, fruit ji ɗin fop, jus muɗum si tawi bonnata hakkil, nawninta on tigi, no dagi ñaamugol, no dagi yargol. Si wonaa ko shari'a on tuggi hondu inni ɗum ɗo dagaaki. Wa min furu'ihi, no jeyaa e tugaale kadi fahin, No jeyaa e calɗi ngal tugalal ɗo, arruju'u ila dhanni, yiltitagol e ko tanƴinaa haa ɓattaa felliteede, iza ta'azzara al yaqinu, si tawi pelletti on ngantinike, tawi en waawataa wiide pellet, kono haɗa wiide, "Ha, miɗo tanƴini do, haa ɓatti fellutude." Ɗum no waawi huutoreede. Ɗum honto fi tathiril ashiya'i, ka laɓɓingol piiji ɗin, min al ahdasi, immorde e taƴe, wal anjasi, e soɓeeji. Fa yakfi dhannu, no yona tun tama'u, sikke haa ɓatti pellet, al isbagh, fil isbaghi, ka timmingol salligi, e ka timmingol lootagol longal. Wa kadhalika fi dukhulil waqti, ko non kadi ka naatugol waqtu on, idha ghalaba ala dhanni, si jaalike e sikke ɗen, sikke ɗen ɓattike pellet, wonde dukhuluhu, waqtu on naati, tawa ko on tigi sikkiri ɗum ko biddalaili shar'iyyati, ko dalilji shari'ankooji ɗin. Jamil, ɗum ɗo no moƴƴi. O qaayida ɗo no jogii nafoore. Anndugol huunde nden ko pellet, welaa fii. Ko ɗum ɓay ɗum no satti wonugol haa ii miɗo tanƴini do, ɗum ɗon no huutoree. Si tawi jooni ya lootude ani soɓe yani e conci, a looti, no gasa ina, ene pellet, hara soɓe on foppu iwi, tawa a waawata wiide, sa wiyama ya pellet ya wondu, a waawata wonde. Kono noon ya wayde, "Haa miɗo ɓatti fellutude dey, wonde soɓe on luttaga." Ɗum woni galabatu dhann. Jooni huutoren ɗum ɗon. Ko noon ka salligi, wonde a jiɓoto enen, est-ce que pellet teral ngal foppu ngal ɓuuɓi? Ha, miɗo tanƴini haa ɓatti fellutude, tere ɗe mi salligi ɗo ɗen, ɗo waadere luttaali. Kono sa inama jooni wondi, ene, mi alaa pellet yaqiin. Idan huutoren tanƴinagol haa ɓatto pellet. Ɓay heɓugol pellet on no metti fii. Sharia on inni jooni, takko pellet on no ƴetta. Huutoren takko pellet on. Kala e laaɓal, si a yahi haa a ɓattike fellutude, e yondinor ɗum ɗon, ɗa waawi rewrude ɗum ɗon Allah. Naatugol waktu, ene, 13h30 fewndo ɗo. Haray ko pellet, ya waawi wiide, "Wallahi, waktu on naati." Kaɗa ko wiyata, "Miɗo tanƴini haa ɓatti fellutude wonde waktu on naati." Ah, wiyen ɗon pellet welaa fii. Kono ɓay a waawi wiide, "Mi tanƴinike haa mi ɓattike fellutude," huutor ɗum. Kala waktu, si tawi a tanƴinike haa ɓattike fellutude wonde o naati, ɗa waawi juulude. Naam, wa taban ɗo wano taƴugol wonde hooruɗo. Wonde leereji ko ɓe watta kon, wonde awa ko si woni 19h10 ma 15, hara yon tigi taƴu, ma salli ɓen tigi ko noddinta kon, fade wona pellet. O tawde wallahi ka gandal Allah wonde nange muti. Ha, miɗo tanƴini ɗo, haa ɓatti fellutude nange muti ɗo, waawama taƴeede. Mahoɗa ɗon taƴa. Ko noon kadi ka peeral fajiri, ya ina ha, miɗo tanƴini haa ɓatti fellutude fewndo fajiri feeraali. Ñaama, ani sulloɗa ɗon. Ɗum ɗo fof yen newnana, si tawi noon on tigi tanƴinike jooni haa ɓattiki fellutude, wonde waktu on naati, o juuli, tun o anndoy jaka pellet waktu on naataali. Ɗo haray no waɗɗimo yo fillito. Nde julde nde juulnoɗa woni naafiilo, o watta noon julde wonde go. Si tawi o tanƴinike haa o ɓattike fellutude wonde nange muti, o ñaami, ko hornoɗo, o huntike. Tun nangen parñitoyi, tawi jaka nge mutaali. Yalli haray korkam boni ka, ka bonaali. No yeddande hakkunde karama koɓɓe, maalikankoɓe no inni haray boni. Kono ko ɓuri selde kon haray bonaali. Ngal ñallal ɗon, ko fillitataako. Ko waɗi, ɗanngal anndugol no yaafo on tigi waɗugol ko haɗa. Ko woni yaafataako on tigi ko accugol ko waɗɗi. No serti hakkunde mum. Tarkul waajib. Tarkul waajibi الواجب لا يسقط بالنسيان، ولكن ارتكاب الحرام تسقط المؤاخذة بالجهل والنسيان. Naam, o wi ɗo, "Wa min furu'ihi", no jeya e tugaale, kadi ma cafan calɗi nde bindere ɗo, "anna al-mutamatti'a wal qarina qad hasala li kulli minhuma hajjun wa umratun tammani fi safarin wahidin." Waɗɗo tamattu'u e waɗɗo qiran, ɓe fof mo be maɓɓe heɓi hajju timmuɗo e umra timmuɗo e nder setoyagal goto, voyage goto, laawol gotol. Wali hadha, ko sabu ɗum ɓay ɓe heɓi ɗon ɗen ɗon dewe ɗiɗi non e hoore ko laawol gotol, wajaba alayhima, waɗɗike ɓe kamɓe ɗiɗo alhadiyu, waɗugol neldaari ndin, shukran, ka yettugol, li hazi ni'mati, o nema ɗo. Tamattu e qiran ko noneji ɗiɗi no hajjirte. O andi none hajju ngun ko noneji tati, ko ifrad, ɗum ko waɗugol hajju ngun arta. Yaho ya waɗoya umra feere. Wela naafi hoɗuɗo ka woɗɗi e Makka. Tamattu ko naatirgol umra, si gayni umra on, firta, itta conci e ɗi o waɗiri umra ɗin, ɓorno conci muɗum, fembo ma meko, hande kadi wa'i wasi tawi ka mum woni. Haa nyande hajju ngun fuɗɗa ɗum ko ka nyande jeetati e donkin, waɗoya non hajju ngun. Voyage goto, o heɓi hajju o, o heɓi umra, o fuɗɗori hajju, o wayintori umra. O fuɗɗori umra, o wayintori hajju. Qiran ko jillindirgol hajju on e umra on foppu inna, Allah mi anni ke waɗugol hajju e waggol umra on foppu nde wotere, o waddani. Ɗo, ɗum ɗo ko newende, ko waɗi waɗɗo qiran golle makko ɗen e golle waɗɗo ifrad, waɗɗo hajju ngun tun ala ko serti. Si wona annuye on e waɗɗagol hadiya on. Bi maana ko wonno lasli on, ko ya immo ɗo taƴa biye yaha Makka waɗa umra, arta ha hewta kama. Taƴoya kadi biye goɗɗo go immoɗa yaha waɗa hajju. No satti ka, no satti siga yewata ɗon no woɗɗi. Jonno, sharia on newnama ene joni e nder voyage goto, yahi waɗa kan jiɗi ɗi non, arta nde wotere. Wona newende non, ɗin ɗon ko newende ko ɗum waɗi, o waɗi ɗum ɗo, o watti ɗum ɗo ko o salndu e nder nde bindere ɗo, bindere nde ko honɗum wi, wonde sattende addanay on tigi newende. Wa yadkhulu fi hadha al-asli, no naata kadi fayin e o lasli ɗo, ngal tugalal ɗo no naata e maggal kadi fayin, ibahatu al-muharramat lil muttarri, dagingol harminaɗi ɗin wonande lorrorɗo ɗum. Muttar mo tawata ko obligé. Si tawi neɗɗo yahi joni, tew kose no harmi. Ma nagge mayirnge ni hirsaka. Kullum tawata ko hirsete kun. Si kun maya ni hoore makku, nyamugol kun dagaki. Si neɗɗo non yahi tawi o ala ko o nyama hay hunde sina ko ko harmi ɗo. So o nyama ɗum ɗo o maye. Ɗo sattende ari. Ɓay sattende ari, hoyende ari, ni, "Nyami yandi. A jogi wure hum, jogi lankal, a jogi laɓum, jogi basaloy, jogi nebban, no woodi. Awa, bisimilla." Taƴu. Hino ko sewi ɗo. O nyama ɗon ha yonana mo. Mi ani wona yo ero dey. Ha tampere nden iwa. O yoɓo kadi fiwata, ta ɗum memminoyo, hegngen ta nango e mo tawa ko nyamete ala. Ha tuma o heɓoy goɗɗum wo. Ɗum ɗo, yani, yiwgol debbo janano, awra debbo janano no harmi. Kono si tawi joni woni, sonnajo on heɓi nawnare ka awra ton, tawi ko docteur jo gorko tun woti ɗon. Tawi o wawata mo nyawde si o yi'ali awra makko, ma o memali awra makko, on dagi ke ɓerɗum ɗo. Ɗum ɗo fuu Al-mashaqqa tajlibu taysir, e haray sattende pooɗay newende. Ko ɗum wasi Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa qad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma turirtum ilayh." Gomɗi o fensitani on kanko Allah, ko harmini kon fof, ina ɗum ɗo no harmi, ɗum no harmi, ɗum ɗo no harmi. Ko waɗi ko harmi kon, ko ɗum ɓuri fanɗude. O wi sina hara ko lorrorɗen kon tawi woni joni feere ala. Kanko ley ga ka taaliq himo ittintinni, ka lorra ɗon wonde nawnuɗo, so o lorrori kuutorgol lekki harmuki, o wi kanko ɗum daganaki mo. O addi landal. Si tawi nawnuɗo, haa to jini e yargol lekki, kono kin lekki no harmi. No daganimo ka o yara, ka dagaki. Kanko o jaabi o inni o dagaki. O addi ella on wonde Allah waɗanta en lekkele men ɗen e nder ko harminani en ko. Masalan, lekki harmuki innen, lekki kin tew kose no e makki. Feeñi. Ma beere no e makki. Feeñi. Ma dorogu no e makki. Bonnata hakkil. Yon non, na on ɗon ɓe inna, na on ɗon ko ɗum ɗo o ñawdorta. Kanko ko o wi ɗo dagaki ka o ñawdora few. Kono ɗon no foti e dartede. No médecine on no développiri ni joni, no woodi piiji goɗɗi goo tawa ka sharia iɗi harmi. Kono fi ñawdugol ngol ko be lekkele goo ko be ɓe jilla e mum. Masalan, dorogo on, lekkele goo be ɓe jilla e dorogo e mum. Si tawi no fanɗi, tawa andata ko fes waɗi istihlak, yoolike nder ton, joni ko 0,5% e misal. Ma hayso ko 1%, andata ko. Ani sulinta, zuwata e ɓandu ndu, tawa ɗum ɗon no dagori, ko ɓeyata ko istihlak on. Kono joni si tawi innama, nde nawnare ɗo, tawama ko be ko si ko ɗum ɗo ko harmi ɗo nde ñawdira, nde ndigga. Est ce que dagata ko? Taban ko selli kon, illa matturitum ilayhi, sina ko lorro ɗon kon, no naati nder ɗon, haray no wawi ñawdorede ɗum. No ara e piiji buy joni, wano taƴugol tere, wattana yimɓe, sifa wano ɗum, tere kulle harmonoɗe wattana on tigi ma sifa ɗum ɗon, no fof haray e darura haray hino dagi. Naati e nder o qaida ɗo. O wi no jeya e fahin e ko naati e o lasli ɗo, wa ibahatu ma tad'u ilayhi al-hajatu. Dagingol ko haaju noddi e mum. Kala araya. Wano ngeygu no wi'e araya. Honɗum woni araya? Araya ko wattutugol hakkunde tamarooje yorɗe wonde e miran, wattita ɗe e tamarooje mbuyne wonɗe ka hoore leggal. O andi tamaro e tamaro, se en wattitay, ko be tawa no fota. Tamaro yorɗe e tamaro kecce fotata. Hay se en waɗi kilo yorɗe, kilo kecce, kecce ɗen si ɗe yoroyi, ɗe timminta kilo. Ɗuytoto. E tawti non ɗo ko hottagol. Ɗo yen eti, yen wi ɗo ko sariyare 10. Ɗe tamaroje yorɗe wonɗe ka miran ɗo. Wi'en non jon ɗe tamaroje ɓayna yo tettuɗe taw. Ko yo accuɗe ɗon, o tettira seeɗa seeɗa, o ñaama ɗe mbuyne ɗen. Ko yen hotto en ha kiiɗo tamarohi, ko ki rimi kon, e kiiɗa, e kiiɗa, si ɗum ɗo tettama, ɗum ɗo heɓay kañum kadi sariyare 10. Kala si ɗum ɗo dagaki. Ko waɗi ko sippindirgol hakkunde noone gooto e hoore anndaka sino fota. Angal anndugol sino fota, no wayi wa anndugol wonde no ɓurdi. No, ɗum ɗo ittintinna, sabu haaju no noddi, no landi, yimɓe ngara no hato yine mum. Honɗum wonata ɗum? Joni, dabbunde tamaro nden hewti. Tamaro fuɗɗike ɓendude. An hiɗa mari jardin tamaro. Min mi mara. Ɗum fuɗɗoɗa tettoygol tamaroje mbuyne, kinke muɗum, dukke muɗum adda an e payko e maako e ɓeygure ma de ñaamon. Payko an ko yaay, "Baba docteur, ko tamaro mbuyne men faala." "Hey, mi mara." Ɓe ɗa kan, Cheikh Oumar la kañum payko e makko, ɓe koyno ñaamude tamaro mbuyne. Si ɓe ari, ɓe woli ɗum hannde, ɓe woli ɗum janngo, ɓe woli ɗum faɗɗi janngo, gasa, nene maɓɓe tigi, "Onon kadi ɗum, on walle men, de menen, do meɗen faala ɗum nani." Anndi sa e baataajo on woli ɗum, wo haray hannde kadi, docteur ko bee ɓe immo ɓe daro. Jooni noon, mi immo, tawa mi alaa mbuuɗi. Mi ara mi tawe. Aha. Ɓey wurande nde no haa ton jini e tamaro mbuyne. Mi mara noon mbuuɗi ko mi ara mi sooda e juuɗe ma. Kono, meɗen luttini tamaro hoy kikkoye. Jooni ko koyɗo mi faala mi adda ɗo, mi jonne koyɗo, jonnami ɗo embere makkoy tamarooje mbuyne wonɗe ka hoore leggal. Mi tettira ɗon ngokku ngokku. Ñande ɓe wowlani mi o, ñande ɓe wulnani mi o, mi adda ɗo, mi naɓa, mi welnana ɓe. Mi addoya ɗon saaku tamaro kiɗɗe. Nda eten ɗe tawen ɗo, ɗe ɗo ko sariyaare 10. E misal, ndaaren ko leɗɗe tamaro jelu, dukke muɗum tettete hawra hottagol, hawra sariyaare 10. Innen ɗo ko ɗe leɗɗe tati ɗo. Ɗe ɗo, en fof fottanen, ko en annduɓe fii muɗum. Ɗe ɗo si tettaama, si ɗe waɗaama e miran, ɗe etaama, ɗe heɓay sariyaare 10. Jooni a jaɓi, jooni mi jaɓi jonnami ɗe ɗo leɗɗe tati, fii ɗe, sariyaare 10 tamaro ɗo, min nahi, min nahi. Nda inna jooni, awa ɗe ɗo leɗɗe tati, ɗe ɗo ko an. Ɗum ɗo wiyete araya. E firo jumhuru ngol. Jumhuru ko ni ɓe firiri. Imam Shafi'i, Imam Ahmad, ahlu zahiri kamɓe ko ɗum ɗo ɓe ƴetti. Taban, Imam Shafi'i kañum wi ɗum dagaaki few. Kanko mo potti to, nde no woole kanko tawataake. Imam Malik no dagini kanko o wi naani. Taban kono ko ɗum ɗo selli. Ɗum ɗo noon no jogi condition ji. Condition ara noon ɗum tawa min faalaaɗo ɗe tamarooje mbuyne, mi mara mbuuɗi. Ina ɗum ko mi ittu mbuuɗi mi sooda. Ɗon go'o. Ɗiɗi on, yo taw hara ɗe tamarooje ɗe mi wattiti e juuɗe ma, ɗe ɓurata wuskuure 5. Tati on, yo taw hara mi ñaamay ɗe ko ɗe mbuyne, na e mi tettoto ga mi adda kadi mi liila ɗe, ɗe yoora mi, jooni ko tamaro yorɗe mi marno, mi ƴetta ɗe mi watta kadi tamaro yorɗe mi ñaama. La. Nayi on, yo taw hara miɗo jogi haaju e muɗum. No ngati mi yari tun fayda mi yoodo, min e ɓeynguure an nden. Jumhur en wi ko ɗum ɗo woni condition ji ɗi. Imam Malik kañum o wi naa non. Kanko o wi ko woni araya, ko jooni ƴetta leɗɗe ɗiɗi tamaro. Na docteur, haray ɗe ɗo leɗɗe ɗiɗi tamaro ɗo ko ɗe rimi ɗo kon, hikka mi okki on. On tettana ɗen hoore mon nan? Nawa. Mi ara. So no mi ara kam mi ɗumanni o, mi ara mi tetta mi naɓa. Tawa naatugol lan ka jardin ma, naata yalta, so no naata yalta, ɗum ɓittiniima. Mi ara mi tawa ɓeynguure ma nden to mi wubbay tun, hay mi salminta. Ay, docteur ɓe kamɓe, ɓe naatay ka gal ɗo. Ka jardin ga ɓe anndi ɓeynguure an nden no ga wonde haray ɓe buumaaki. Hay ɓe salminta. Wallahi, ade jaka ni siti ko okkanno ɓe fayda ɗum, ɗe leɗɗe. E docteur, jooni ko mi faala, ɗe leɗɗe mon dinɗe tamaro wonɗe ka e hoore ɗe tamarooje mi faala, mi yeeyi ton mi ɗe, mi jonna on ɗo tamarooje yorɗe wonɗe ɗo, yalta non mi ga yandi. Inna awa. Calculen ɗen ton, ko sariyaare jel ɗe hawrata. Inne, ɗe ɗo si tettaama ɗe hewɗay sariyaare 50. Eta sariyaare 50 jonnami mi yalta. Kanko Imam Malik kanko ni o wiiri o ko ɗum ɗo wiyete araya. No wayi wo, no wayi ko tanƴina ko ɓuri yaadude e mum kon, ko jumhuru wi kon, ɗo haray ko daganooki, dagina. Fi honɗum? Fi haaju. Mi waɗino misal on e darsuji goo, ɓay enen mara tamaro, eɓɓugol jooni wano tiga kecce. Woɓɓe ko tiga kecce ɗe welata ɗum ɓe warba. Jooni, fewndo ɓorgol tiga fewndike. E misal, Fii no ɓattora tun, na wondema ka dagagol, na fii dagagol mi woni wolde. Ko fii ɓattingol tun, wi'ugol haaju on. Anndi ko woni kesum wo muuyo, haray muuyo no, haray yimɓe no muuya. Jooni an ya jogii, ya aawi tiga ni e to. Min mi mara tiga. Min ko tiga hoy yorkoy, rowan hoy koy mi jogii. Aɗa jooni innen awa, ɓorde ɗo heɓi ɗo o 20 sur 20. Tigaaje wonɗe ɗo ɗen, daƴƴe wonɗe ɗo ɗen, wattiten ɗum mi jonne ɗo saaku tiga kiɗɗe. Mi jonne ɗen saaku tiga kiɗɗe. Jooni noon mi ara sowno, mi ara mi ɓora. Mi yaha min warba, min ƴakka. Ƴakkooɓe kecce ƴakka kecce, warbooɓe warba. Ko noon woni ma'ana on e araya. Ko hayta ɗum ɗo kan sella, mi tanƴini ɓay mi yaali karama ko ɓe no wola fii mum. Tamarooje ɗen hara ɗa reeni dukke ɗen. Ɗon no weli hottaade. Kono tigaaje ɗen kaka nder leydi woni, a annda, no waawi ɓora tawa, fii a ɓoriɗa ɗum ɗon tawi no waɗi. Tindiɗa wonde ka ɓorɗa o tawi no waɗi. Tayyib. O wi ɗum ɗo ko e neweende nden jeyaa. O wi no jeyaa e mum kadi, wa ibahatu akhdhi al-iwadi fi musabaqati al-khayli wal ibli was siham. Dagingol ƴettugol njoddi kado ka waggol tiro, waɗirgol tiro pucci ɗin, maa gelooɗi, maa ndagaaje e kure fuu. Ay no sella jooni ka foolondiren dogingol pucci halden ko yen fuɗɗo ɗo, hattoyen ɗo, wallinen mbuuɗi, foolondiren, attiiɗo hewtoyde o ƴetta. Si ko pucci, maa gelooɗi, maa hara ko fampagol ndaga inna fiɗuɗo ɗo wo, hara kanko gañi, maa kure felluɗo fiɗi nder ɗo wo, hara kanko gañi ɗum ɗo, haray no dagi waɗugol, foolondiro e hoore muɗum tawa njoddi no woodi, iwad, tawa kado no woodi. Soit itta, mi itta, maa ko goɗɗo waɗi, wallini, ko laamu ngun wallini, maa ko société wallini, maa ko patronjo wallini, inna wa foolondiri attiiɗo o, haray kado on ko 50 millions, ko 100 millions, ɗum ɗon no dagi. No jeyaa e muɗum, wa ibahatu tazawuji al-hurri lil amati idha adima at-tawla wa khafa al-anata. Dagagol gorko dimo, njombugol korɗo goɗɗo. Si o ronki taaga njombugol debbo dimo, o hulani hoore makko tawi ferenji ɗin lanni ɓowrude. Taƴi hande kadi fayda. Anat ko zina. O hulani hoore makko waggol zina. Tawi on kelli fe heƴata e jiifa. He! Ene mi wata wonde ɓaawo sonnaajo hande kadi. Njombu. Mi mara ko mi njombira debbo dimo. Ha, jooni noon ko honno watta? Jooni, walla mi heɓa yette sojo. Jooni ka lasili, korɗo, fewndo ko, si tawi wi'ama korɗo no woodi. Fewndo ko horɓe woodi, qirritiɓe wonde ko horɓe. Njombugol korɗo no weli fii haa ɓuri njombugol dimo. So en wi'i jooni dimo no njombiree ɗo million 10, tawi korɗo no njombiree million 1 maa ko timma million. Ɗo ko korɗo goɗɗo, ɓasi ko korɗo makko, o wi goto feƴƴu ma en ka danki. Ko korɗo goɗɗo, a yahata ɗum korɗo goɗɗo, ɓay ko korɗo, mahen ɗa mi hunta haaju e ma. Hare ko ya ƴam, o okke, dewgal du e seede ɓe waɗe no wano debbo dimo non. Kono gorko dimo newnanaaka ɗum. Ko waɗi ko cippingol valeur muɗum, ko jillindirgol leƴƴi, ko waɗugol, ko waɗugol, ko waɗugol. Kono si loru ari, tawi o heɓaali fii debbo dimo few, no daganiimo aaya on, nassu aaya on, no daganiimo hunde haray yo njombo e korɗo no ɓuri o waɗugol zina. Ɗum ɗo kadi ko newende sharia on, inna ɓay a heɓaali ko ɓuri towude kon, a jooni ƴettu ɗum ɗo fii wota on tigi yanoy e ko ɓuri ɗum ɗon ko. Ɗum ɗo kadi ko e calɗi nde daƴƴere ɗo jeyaa, wonde tampere satteende adday neweende. Ɓay sattani mo heɓugol debbo dimo, o newnaama yo ƴettu korɗo. ومن فروع هذا الأصل, no jeyaa fayin e calɗi o lasli ɗo, حمل العاقلة الدية عن القاتل خطأ أو شبه عمد، حملا لا يشق عليهم، يوزع على جميعهم، ويؤجل عليهم 3 سنين، كل سنة ثلث الدية. No jeyaa e nde neweende ɗo, nde satteende addi, wonde gorol ngol ronditagol diya wonande warɗo, tawi ko kawral o wariri. O hawru e goɗɗo, o wari mo. Tewaaki few. Diya on no tiiɗi. Ay, jooni koyna ko gelooɗi 100. Maa ɗum kolce 200 na'i. Si tawi ko gorko dimo julɗo o hawri e mum. Maa ɗum dammi guluuji ɗiɗi. Anndi no satti. Jooni noon ɗum ɗo wi'a yo gorol ngol ɓay kawral o, yani warɗo on o tewaaki. Koko dagino waɗugol o waɗi, ɗum yaltitoy ton wonki iwgol. O yahu waaño, o felloyi mbaroodi, kural ngal feƴƴoy tawoy goɗɗo goo ka woni ton, e fiɗi mo o maayi. Sariya on foygintinnani o warɗo ɗo inni jooni, ɗiɗo fof kolce 200 na'i, ta ɗum itte e junngo ma an tun, haray a tampi. Ɓay na tembete waɗirɗa, jooni o gorol ma ngo senndutu ɗum ɗo. Ko noon shibhu amdin, ko wa'itata wa tembete. Ani ɓeni shibhu amdin en janngino ɗum ɗon, ko wonde on tigi o waɗu, o anni waɗugol huunde, yaltoy ton ko o anniyanooki. O piyu ɓeyngu makko piggal sariya, ko tawata ko o piiri mo kon, ɗum warata. Kono hawri lajal, debbo maayi. Maa ko ɓiɗɗo makko o piyi fii ne'ugol mo, maa ko taalibaajo makko o piiri mo ko warata, aada yaaraɗo ɗo no wara. Tun ko o maayori ɗon. Ka piyugol o tewi, puisque mo anni, kono ko o piiri mo kon, wonaa ko warata. O anniyanooki wargol. Ɗum wiyete shibul amdi. Ɗum ɗo kadi, ɗiɗo nooneeji ɗiɗi e wargol, ɗum ɗo ko gorol ngol fawti ko ɓee ɗo rondete yo yoɓu diya on. Kanko waɗɗo on ko kaffaara fawi mo haray. Ko ɗum o wi'i ko rondegol, ɓe ronde ɗum ɗo ɓe fawe, sattata e maɓɓe. Sabu honɗum? Yuwazza'u ala jami'ihim, sentite ɓe e hoore gorol ngol, foppo maɓɓe. Ka on tigi, on no bappa on tigi, ben makko mawɗo, si ben makko no wuuri, e koto makko, e miñan makko, e ɓiɓɓe koto makko, ɓiɓɓe bappa makko, ɓen ɗon fof mo bee heɓay gokkun. Haray sattata. Jooni si tawi ko yimɓe 30, innama eɓe sendana kolce 200 na'i. E ɗon haray mettata fii, inchallah. Donc ɗum no fof ko e yurmeende sariya on. E kadi wonaa yo ɓe yoɓu nde wootere. Ko nder duuɓi 3. Hitaande bee ko tataɓal ngal, hitaande bee tataɓal ngal, haa timmi. Anndi ɗum ɗo fof ko e neweende sariya on, ɗum ɗon jeyaa. Idan ngal tugalal ɗo, tugalal mawngal, tugalal nafungal moƴƴi, ɗum ɗo holli wonde enen diina men kan ko diina neweende. Ko diina satteende alaa e muɗum few. Tuma yahi satti wo, sariya on ukkitoto kisan inna a ɓay ɗo no satti jooni warren ni, kaafiniren ni. Haray kaafingol no woodi. Kala ko yanti, si tawi e nder ko wi'aɗen yen waɗu kon, si goɗɗum yantoyi, ɓay yimɓe ɓen no ara, hara na gootum. Yantana on tigi nawnaare, no yantana on tigi empêchement, no yantana on tigi ɗum ɗo, no yantana on tigi ɗum ɗo. Kisan sariya on intervenay kisan inna awa an on, jooni haray ko imma an muñño taho. Ɓay ɗum ɗo no sattan ma, muñño taho. Ma a yaafaama few. Haray en tori Allah subhanahu wa ta'ala, Allah faamin en o sariya meɗen, wonduɗo e neweende, wonduɗo e o doyi ɗo, e nde yurmeende ɗo, Allah arsuku en faamugol mo moƴƴi, o arsuku en kadi huutorgol mo, hara en wattitaali mo e goɗɗum goo ko wonaa kanko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam, docteur, jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaykum. Tawi min jarnima e weltani ko. Min toro mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala weltano ɓuri ko min weltani on ko. O waɗa ɗum ɗo ka peese mawɗo moƴƴe, ñande tawte wawana hoore meɗen. Nam siɓɓe julɓe tedduɓe wonɓe heɗade e wonɓe darde fewndo o sa'i ɗo ka Duɗe Dina TV. Haray wano gelorɗon non hande kay e nde ɗo e alkamisare hiɗe wondi enen e ɓeɗo karmakoɓe meɗen ɓe tawta en fof meɗen hiɗen geliɓe maketeɓe Docteur Mouhamadou Wuri Bari hafizahullah. Haray ɗum geli ɓe ƴettani en programme ka studio meɗen Duɗe Dina TV ɗo e balɗe tati e nder yontere nden. Haray noon no gelorɗon noon tawi ɓeyɗo no darti ɓe balɗe feƴƴunoɗe ɗo wano humpitorɗon noon. Haray hiɓe senorno hella Europe, alhamdulillah, haray ɓe wawi sentade e jam. Haray programme ji ɗin kay fuɗɗitike hande e nde ɗo alkamisare. Haray no andirɗen noon ko balɗe tati woni ko ɓe okki en ka studio meɗen ɗo. Ɗum woni alkamisa e asewe e talata. Haray ɓe jokkitani en nde ɗo deftere wiyetende Jami'u Shuruhi Qawaidul Fiqhiyya. Haray musidɓe buyno lando deftere nden ko honno nde wiyete. Haray, deftere nden, arana wonde ɗum ka nder ɗuma. Nde ɗo no mooɓi. Ko deftere nde kamɓe karmakoɓe ɓen tigi wildi, nde ɗo wela heɓude. Mattino won ɗon nder ɗo. Ko Al-Qawaidu wal Usulul, Al-Qawaidu wal Usulul Jami' mi sikki. Ko non ɗum on deftere nden nde wiyete inde mayre ndu windi ɗon. Ko nden ɗum ɓurata welgol heɓugol, amma ndeɗa moɓunde ɗe fof wela fi moƴƴa. Ko ndi fuɗɗi ɗon. Mi fuɗɗi siɗa hen sakkete on ɗo. Nam haray ko non woniri, haray ɓe, ko nden non ɓurata welde heɓude fewndo o sa'i ɗo musidɓe wonɓe landare ɓen fi deftere nden. Amma ndeɗa, ko nde, ndeɗo. القواعد الفقهية من كتاب القواعد والأصول الجامعة والفروق والتقاسيم البديع النافع. Ko nden ɗon. Haray si ɓe daari nden ɗon, ka yeeyoɓe defte ɓen, haray welay heɓude mi tan ni ɓuri, si ko nde nde ɓe woni en jannude ɗo ɓaare nde ɗo no mooɓi, e defte ko nde on no Qawaidul Fiqhiyya, e sharha kon fo, inchallah. Haray hande ko ɗo wonde ngedrade waɓu toon poɗike moƴƴa, lande gon wudno ko hato jinte lande gol ka nder darsuga kono, tan ni ne waɗa ɗum ɗon e darsu ara won, inchallah. Haray ko ɗo woni e draade en e ase won, si ko ɗum Allah on moyi, min innan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ɗen anndi jimna kala faalaɓe hendade application Docteur Mouhamadou Wuri Bari on e application Duɗe Dina TV on, e wi'e ɓe, ɓe ɓerka Play Store. Si ɓe ari ka Play Store, ɓe winda ko koye ten hiɗen winda yeeso maɓɓe ɗo. Si ɓe windi ɗum ɗo Duɗe ni tun, ɓe ɗaɓɓita. Si ɓe ɗaɓɓiti yaltirane ɓe ni, heno Duɗe Dina TV on, heno application Docteur on, ɓe kilika yo application ɗo, ɓe ñoƴƴa ko kulloy koye sappo to o, ɓe waɗani, ɓe télécharge mo. Si ɓe télécharge o ɗo, ɓe wawi ñoƴƴugol ko yiltitorde ɗo, ɓe yiltito kadi. Ay waɗani no télécharge, ɓe kilika yo ɗo, ɓe télécharge o ɗo kadi. Si ɓe télécharge o ɗo kadi, haray gasi, ɗi fof ɗi woni ka téléphone maɓɓe, haray ko ni woni ko gerdo ton. Ɓe ngaray tu woni ka Play Store, ɓe windiren ni, waɗen ɗaɓɓiti, si ɗaɓɓiti heno application ji ɗiɗi kala ɗo, on sayi, e télécharge on ɗi. So mi gayni ɗi télécharge ɗe, on udditay ɗi. So en udditi, heno ko ni yaltirta, so en faalama heɗade, en kilikay e goto ɗo. Ɗo kay noon ko audio ji woni ka, ko yi heɗagol mum ɗo weli fiya, so en ngari ɗo ni, so en faalama heɗade, en waɗani tu woni. Bismillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ɗo kay noon waɗen en yaltugol hara hiɗen yumannade, hmm? Ɗo ni. Ɓe heɗade wonɓe seedade. Haray ko Naam, ɗo heno application ji ɗin, heno Duɗe Dina TV on, haray ko no men falno hollude, ɓe encourage on, yo wakkilo seeɗa ka Play Store, waɗan ko min holli on ko ɗo, on ɓeyda ni ɓugol nafoore, inchallah. Haray ɗen anndi ndin, kala faalaɓe hendaji ɗiɗo ka YouTube, no organisori, yo ɓe yo ka YouTube ɓe winda Duɗe Dina TV, siga no yiɗon no windira ɗo ni. Bindol boɗe on ngol yalta ɗon, ɓe ñoƴƴe e maggol, tali on kadi yalta e ɗon, ɓe ñoƴƴe e maggol, siga no yiɗon no gerda ɗo ni. Ɓe wawa hendagol ɗiɗo question réponse ji, e ɗiɗo bayanaji ka chaîne meɗen YouTube ɗon, no timmiri, e no organisori. O wi ko ni windirton, Duɗe Dina TV. So windiri ni on ɗaɓɓiti, on yi'e chaîne on. So on yi'imo, on yi'e bindol boɗe on ngol ɗon no wi'i on abono, ñoƴƴon e maggol, tali on kadi yalta ɗon, ñoƴƴon e maggol, siga no yiɗon no gerda ɗo ni. Yewtereji feƴƴuɗi ɗin on waway ɗi hendade, aroji ɗin kadi on waway ɗi hendade. Ton kadi hino organise, on andi ka Facebook ɗo organisata. Ton noon on waway yaagol hara no organise, haray ɗon faala ɗum wiya ko karma ko kaari mi heɗoto, hara ko yewtereji on ɗon ɗum heɗoto ɗon. Si ko an Docteur Mouhamadou Wuri Bari. E karma ko ɓe ɓe yetten ɓen hiɗen feƴƴina makoji muɗum ka Facebook ɗo fof, haray meɗen wasiya on, on seena ka YouTube ɗon, waɗa no min holliron ɗo ni, abonné ɗon, on ɓeyda heɓugo nafoore inchallah.